ko non tigi bandiraɓe julɓe on calminama kadi on juurama kadi on beltanama onon fof kadi mbiyama gone jaam e machallah kadi en beltanima wonande bandiraɓe fof wonande kala garɗo e Daka no hunde kadi way latarani ni machallah on gandi hande yimɓe gonɗo e kumbital wonande gonka Daka machallah kadi jetti jomen kadi mala jomum kadi guiɗo waɗe kadi baɗowo kadi laato en jetti kadi annabi kanko kodde annabaɓe almami nelaɓe kanko iskile fajiruna subhanahu wa ta'ala wona mbiɗen ko dental gandi sande annabi nde kayre fof yodde mawni ko dental cukuli funni kuɗɗol ko dental toɓoli wurde jawkal men kal dental kuɗɗol dow jeeri kala ko renti fof huule itine gueɗe kala ko seer sen wono ceera ko moƴƴani wono helata jamdi ko feere wona dole machallah bandiraɓe kadi on beltanama awo gandi guila samedi wonan nogas jeegom lewru avril ko nden Daka hirdi wonande faade ga kadi machallah kadi onon fof kadi on beltanama kadi no hunde kadi way latara machallah on gandi hande yimɓe gone altine amde malade machallah e nogas e jeetati lewru avril kala ko doyan fof kadi yo Allah jaabo kadi machallah onon fof kadi on calminama kadi on juurama kadi machallah yimɓe goni ga hande dawol ko fate guesba jonnon kadi mayen namdo kadi yoge yimɓe ko fate programme wonande ngol ɗo dawol no hunde kadi way latarani ni gandi gando goto wi saɗa wawi tampande Allah tampana Allah ha keɓa Allah sawa tampande Allah ha keɓa Allah on sa tampande Allah ha yiɓe Allah no hunde kadi way latarani ni onon fof kadi on calminama kadi on juurama kadi mayen namdo yoge bandiraɓe ko fate wonande ngol ɗo dawol fandare maggol so Allahu lamɗo jaaɓi e ko noon tigui machallah bandiraɓe julɓe calminama on juurama kadi on beltanama kadi on mbiyama gone jaam yimɓe ɓe gonɗo hande kumbital wonande gonka Daka machallah e kadi yimɓe gonɗi ɗo kadi musidɗo kadi tedduɗo kadi yimɓe namdo kadi inde makko yettode makko kadi holto jeeya yimɓe puɗɗo jokkude bandiraɓe no mbaɗɗa seller suuwi jaam ɓolo woni mbaɗon tampere bisimilla moɗon ɗo hande en kawri ɗo e guesa ceerno ɗo to Daka ɗo kamde noon ko dawol guesa ceerno ɓerɗa hande e min mboɗo e Sarifa mboɗo jaar toon to Fouta e Kumbaru to gendi ɓuuro gowan ndemande fol jiga toon boto dasana wiye Ganguel Seck Moussa Camara e calminama juurama joni mboɗo namdoma ko fate wonande ngol ɗo dawol e ko ngol tan puɗɗa arde Daka walla aɗa aranno Daka ko ɓooyi kadi hamin namdoma wonande on fan yettere Allah aɗa mbiya kadi alhamdulillahi rabbil alamin min nde mi ari Daka guilibire woni suka ko 2001 puɗɗimi nadde Daka nden no tawɓere famɗi seeɗa gardanno koye jinnaɗo men nden jinnaɓe noon joni presque kamɓe ɓe dutti hewɓe mabɓe duttima caggal majjum guila ɓe duttino faade 2018 guila nden faade hannde mi meeɗa aradde hirande fof mi arat manam pele payɗe mabɓe komin heddiri hen kadi eyyi hirande fof komin aroɓe Daka noon ko hunde ganduɗa ko sirlu mawɗo woni ɗo sirlu guila ceerno Allah jimama sayta ha yettiri yettiɗo Daka ko gonka ko Daka ko dendal ko kisal ko malal ko lawol diine mawɗo tedduɗo kadi gandata ɗum kadi koma jettoɗa ga sa nani ɗum a yettaki a wawata andude koni ga avant aɗa anda koni ga il faut jettoɗa sa humpirima tan ma yi goɗɗo janggo e jaam kadi ara kadi ara addoro goɗɗo wonno ko diine woni ga ko jaam woni ga lawol mala woni ga lawol kisal woni ga eyyi ko dewal Allah ko noon tigui machallah kadi en beltima wonnon hunde foof ko diino arde foof wonon sa nangui aduna ko woppuma sa woppi aduna ko woppuma sa nangui jomi ko nanguma sa woppi jomi ko nanguma kono noon poɗɗa e nangude jomi guila nangunoɓe jomi nangude ma jaaha e jomi taw ala ko nanguɗa joni noon ngol ɗo dawol e ko a haali noon mbiɗa guila 2018 aɗa fuɗɗi arde ga e Daka Madina Gounass e manda noon taw ngol won département arde dawol ngol Daka kom mbiɗa guila 2018 hitande ujunaje 217 joni noon ko hande puɗɗa arde ngol ɗo dawol walla aɗa aranno ko wona hande wona hande puɗɗiɓe arde ngol ɗo dawol manam guila battumi arde ke caggal ko jinnaɗo sanki faade hande ko garmi fof mi tawat guesa ceerno ko sirlu mawɗo gandata ko sirlu mawɗo woni ɗen ko jiiɗa ko soyniɗa ɗo ko foof ko woni oɗo banggue ko coyniɗa ɗo ko mo fof ari hen ko ƴewde barke muɗum kala ko ɗaɓɓinɗa hen kadi ma dañ ɗum hen wonno hundere nde en jeeya ko woni ɗo ko en jeeya hen dawiɗi en jeeya hen wona wonde ɗo hono ɗum de mais saɗa hattani kadi jogui doole ma aɗa jogui cembal ma a arata kadi janta yimɓeɓe saaɓe jeeyata ɗo ɓe hewɓe mabɓe arɓe ɗo soɓe jettima kamɓe mbaɗata jaltinde ɗum ɗo je poste ma mbaɗa haada he ɓe jooɓa hen sufreɓe jooɓete hen kadi heddiɓe fof kadi hen haadayo kadi hen yaltata sérifaɓe kadi sen gardi hen kañumen e gueɗal mumen hen yaltata ɗum ɗo ɗo jeeyata ɗo ko hunde mawde woni ɗo sirlu Allah mawɗo woni ɗo sirlu diine woni ɗo sirlu laaɓɗo woni ɗo lawol kisal lawol malal kadi ɗum ɗo kadi en softini kadi julɓe kadi saabu bandiraɓe fof ne kawruɗo julɓe fof ne kawruɗo kala to tolniɗa Gambinaɓe Guinénaɓe Malinaɓe Mauritanie Sénégal kamɓe fof e ɓen ɗo bande no meeɗa yiide fof sa ari ma hawru ɗumen manɗo ɗo kam ko lawol malal ko lawol kisal woni ɗo machallah eyyi joni hamin namdo holto wuuro ngo min jeyami ko Mbummo Jeeri tatal mami Mbummo Jeeri toon jeyami eyyi joni kam wona umma ɗon toon e faade ga wona no keɓani caɗele ko banggue faade otoji Allah machallah minen min kirdi toon ko aljuma min juuli tuusbar hamin paari min juuli takkusane min jeeyi juuriyade mawɓe heddinoɓe toon ɓe min juuri sernaɓe mawɓe min kirdi min mbaɗi départ min jeeyi min baltoyi presque kiidiri min baltoyi min baltoyi fini subaka min jetti Tamba
min jetti Tamba noon en jogi galle jaarigi nan ɗo min ñalli jaarigi on ko mawɓe gueɗe adiɓe on ɗon tan minen min kewi ñallude min gari ɗon min ñallo ɗon hamin gotto min juula takkusan min ƴeewa hirndude min paata min ñande asende min balta ha Madina ga min jultoya ga Fuutur so lawol ngol ɓittani min julti ga Fuutur so ɓitti min gara ga Gueƴe min juula ga walla min gara caggal Gueƴe mais hikka min julti ga Fuutur Allah hokki min julti ga Fuutur min julde ceerno Fuutur ga min julde ceerno Fuutur gara Madina ga ñande asende nden min jufi ga to Dakar ɗo joni noon holo erago ma wonande banden mo garano ɓe holo erago ma hen wonno ko fati ndeɗo moƴƴata go fana dogana e kadi min kadi hanki heccanki kadi mi yi kadi hunde hawnide wonnoon Dakar o no heewiri yimɓe heccanki ni hewno wonta toon hedde Dakar sa hed balɗe ɗiɗi walla balɗe tati kono noon ko ñande kihiɗe asende no jimiɗe ɓe yimɓe mbayi hewde ni mbiɓe ceerno hikka Dakar o heewi yimɓe joni ndeɗo moƴƴere noon ceerno holo erago ma ko fati e julɓe mbimami ni tan aɗa mbiyami ko ladde ko wonti wuuro wallahi machallah no mbiɗa ni min e hooram mi yii ɗum sabu nden hewno ko cakagal sen heddi balɗe tati jiiya yimɓe mbatta julde caggal tali o donc ha yettade juulirgo to sa ari tusubar on jooɗoɗa ha takkusan sinon a dañata juldude dental he sa ummima caggal tali ɗiɗaɓo a dañata juuloyde dental to sa jooɗaki ɗon ha takkusan a juulata ɗiɗaɓo Fuutur kadi sa woni ɗon sa jooɗaki ɗon ha Gueƴe adda caggal tali to ko nder Dakar mon toon gon tawata ko hunde buusi waɗanno oɗon instant waɗannoɗo koma heddo balɗe ɗiɗi walla balɗe tati mais hande nder premier balɗe ɗiɗi ko fuɗɗi buusi ɗum noon ko yettere Allah ko duwaw ko sirlu Allah mawɗo gonɗu ɗon ɗon tan gandira bandiraɓe julɓe kadi nan ɓeydo notade hen kadi wonno ko Allah noddiɓe wadde ɓe noto hen ko lawol malal ko lawol kisal no mbimami ɗum taki joni sukaɓeɓe kadi hewɓe kamɓe meɗe ɓen noto Yallah ɓeydi ɗum tan ɗum no yagare kadi Yallah sembin Allah sellin kadi ko yileteɗo kadi Allah hokka men ɗum ya barke Mouhamadou Rasulullah eyyi ko noon ceernaji kadi a weltanama kadi machallah kadi min keeɓi kadi komin jinno hebde ma ko wonno so gandi sisi kadi konngol moƴƴi kadi jalta hen kadi vraiment ɗum ɗo kadi ko yettere Allah e kadi ko wayndani kadi gara kadi tampa kadi keeɓa kadi moƴƴere wonde hen nde e machallah wonon yimɓe gandi ceernajo kanko jeeyaɗo Allah moƴƴo kadi yo Allah junna kadi balɗe kadi wadde hen kadi sembe e wonde cellal e kadi machallah won yimɓe gandi kanko kadi to darni en ɗo kadi ko hunde mawde machallah o gandi kamɓe seerenɓe kamɓe gonni lomtiɓe annabaɓe leydi he wadde yo Allah waɗan en jaam kadi onon foof kadi on beltanama kadi yo Allah newna alhaaliji men foof kala ko huula kadi yo Allah dandu yo Allah ken moƴƴere aduna e lakara ko noon tigui bandiraɓe ha joni en jokkan wonande ko fate programme oɗo walla ngol ɗo dawol machallah o gandi hande yimɓe fof gari hacca weddima ñor ko memata leydi e machallah kadi ma en jokku wonande ko fate oɗo programme e joni musidɗo hamin namɗo indema yettode ma sen paari yimɓe jokka alhamdulillahi rabbil alamina wassalatu wassalamu ala nabil karim min mbiyetemi ko Hammadou Sy walla mi wiya Hammadou Hammel jeyami ko toon to Mauritanie wuuro wiyetego Neere ɗon jeyami eyyi ko yettere Allah noon min notiti e ceerno men mi wiyata ceernam ko ceerno men wallahi ko yettere Allah eɗen jettiramo Allah kadi no feewi eɗen jettiramo Allah no feewi kadi eɗen beela kadi ko dawɗen ɗo ko nde tawno ko nafoore woni hen ha heewi min kam e raɓɓikinade tan ñagotomi Allah ko yo Allah junnan en gurdam ceerno men heddo en heddamo ɗo ko juuti par ce que gurdam makko ne heewi men nafoore eɗen gandi enen Fuutankoɓe en ngala so wona ceerno men ko yettere Allah kadi wonko dañƴen noon wonko dañƴen ha heewi alhamdulillah jetten ɗum Allah kadi no feewi jettiren ɗum Allah no feewi yo Allah junnu gurdam makko moƴƴina battane makko e kadi sa ari Dakar Madina Gounass aɗa tina e hoore ma aɗa ɓeydo par ce que holno tinirta e hoore ma aɗa ɓeydo ko diine ma par ce que julɗo so diine makko ɓeydimo tina e hoore makko tan yo jettu Allah no feewi kadi ɓeydimo kadi ko sabu abu waɗata sabu abu par ce que oɗo ceerno ko jokkorgal so neɗɗo noon so woninima jokkorgal hakkude ma e diine ma ɗum ɗon ko yettere Allah no feewi eɗen ñaago Allah yo Allah junnan en gurdam ceerno meɗen alhamdulillah enen julɓe foof rewɓe Allah jokkoɓe en joni ceerno min paranima taw ma en jokku namde ɗe hacco seeɗa hacco tawno wuuli e joni yimɓe gonɗo kumpidal wonande gonka Dakar machallah won noon telɗe o tellinolngol foof enen foof jeeyi ɗum joni ko ngolɗo tan meeɗa arde Dakar walla aɗa ranno ko ɓooyi e yettere Allah ngolɗo wattimi laabi nayyi wattimi laabi nayyi kadi addanimi tan yaata ƴeewi ala ko nanallaji par ce que gartuɗo foof ina addanma ko ganduɗa ene fooɗa ɓerde ma Dakar kala gartuɗo meɗɗo yaade arti so arti to guure men to sen kooti ne fooɗa ɓerde goɗɗo o kadi Allah walli kadi so tawi ɓerde ma fooɗama ari o tambin hoore ma hankkandi hitande foof hakkille ma ko ga wonata hitande foof hakkille ma ko ga wonata nde tawno kono mbirumi nani tan ko ɓeydare tigui woni ga ennen
min kam ko to bangam diine ma ne ɓeydo diine ma hande so ɓeydi tan yiɗɗum yimɓe kaɓanto kaɓanto ɗen tan ko diine so tawi noon diine ma ɓeydima to Allah an wonko dañƴa ha heewi a ɓeydima no feewi to Allah eyyi par ce que a daɗataki waktuji no Allah wiiri ni aɗa dañi ɗum fodde wonde balɗe sappo sa sansani ko ɓerde ma woni sa tawi tan ala ko nattema e moƴƴere Allah ƴewto ɓerde ma eyyi oɗo ceerno kanko fewjani en ɗum eɗen jetta Allah no feewi eɗen jettamo eɗen jetta Allah eɗen jettamo yo Allah yurmo yaafo ceerno men Alhaji Mamadou Seydou Madina Gounass yo Allah yurmo yaafo ɗum eyyi oɗo ceerno meɗen ceerno Tidiane yo Allah junnumo ɗo ko juuti kanko dendagal ɓesgu makko yo Allah junnu ɗo gurdam makko joni kam hankkadi ɓoyata yimɓe tongo on banggue kono tan yimɓe mbatta ko ɓuuri yawde wono hunde o fof kadi hejjata wono kala ko yonta kala ken dañani yona joni noon ko ardema ɗo ko hande tan puɗɗa dawde wonande dawol guesa ceerno walla guila Allah nanduma dakaw ka dawoto yettere Allah guila Allah addimi ɗo mbima ngol ɗo wattimi laabi nayyi kono hitande fof mi dawat hitande fof mi dawat min dawi ɗo ennen ɗo feƴƴere min dawi banggue funnague to dalla Allah ko raɓɓikita tan hitande fof mi dawat machallah hitande fof mi dawat so min dawi kadi yimɓe ne liggo alhamdulillah eyyi ngol ɗo kam daka o waɗi caɗele seeɗa to banggue laamuji ɗi eyyi par ce que min meeɗani dañirde ni ennen e caɗele e dakaji ɗi min garannoɗi kadi ene faama noon ko changement tan ko hendu tan ko saaha o way noon yimɓe jagguirta ɗum goɗɗum jagguirta tan ko banggue kadi ko aduna ko waylo tan eyyi kono min dañi to banggue taccude ma en wiya ko tufne wotere taccitte nden to min beela taccide fof a taccat gara a namdetake kayitaji watta par ce que ɗo minen murtanaɓe min mbaɗi ko recensement carte d'identité amen foof min neldi ambassade toon Sénégal toon fewna tappa nde min hayso min garini e laamude namdomin carte d'identité ko ɗo ɓen tunnoto tan koye kayitaji min gara min ɓenna jiida e arɓe otoji to ko wosi kadi ɓen tampinene namde ɗum ɗo kono noon ɗum ɗo fola ko yidde Allah yidde ceerno ko yidde Allah yidde ceerno ɗum ɗon fof ne jarani en ɗum kadi ɗum ɗo ko hendu tan koko gasata eɗen ñaago Allah kadi eɗen ñaago ceerno kadi yo duwane en kadi ɗum ɗo kadi hendu kadi gasa ha laaɓa eyyi par ce que jokkodiral hakkude meɗen e ceerno meɗen ko jokkodiral manggal enen fof Sénégal e Mauritanie hande dendagal julɗo to wawi wonde enen fof ken bandiraɓe ɗum mbasoyto yimɓe yo tinnodir ha tenti garen ɗo hanki ceerno men haali yo yimɓe jaajodir ayi ɗum ɗo ko hunde welde yo yimɓe jaajodir par ce que hande enen fof ken bandiraɓe ayi ɗo ko woni ɗo ko fala on hay goto mon en jeeyda wuuro kono hande somi dañiɗo so ɗum ni tan ɓi meɗam nanto jooɗi caali to ko onon gatto yam ayi ɗum ɗo ko yettere Allah tinnodiren hakkude meɗen eyyi on jarama eyyi kono noon musidɗo a jarama kadi haalama kadi feewi jooɗi wonon Sénégal e Mali e Mauritanie ma wona keerol e machallah gandi ceerno ko duunen wonande ɗe julɓe foof kadi machallah kadi duwaw so jabam tan hankkadi gueɗe foof kadi kejjat e machallah eɗen ndendi sago eɗen ndendi anniyaji o foof wono julɓe foof kadi ko bandiraɓe e machallah kadi min beltanama min keeɓi kadi komin jinno hebde ko foof no min keeɓi ma kadi yo Allah kadi jokku balɗe Allah kadi arsuko jaaju kadi Allah waɗa ndenkaji Allah danden kadi firtinaji ɗi yo Allah waɗan en jaam eyyi ko noon tigui bandiraɓe on calminama kadi on juura kumpital wonande gonka Daka kadi maye jokku e ko fate programme ngol ɗo dawol machallah yimɓe ɗe gondi kadi jinnaɗo men kadi machallah mayen namdom ko fate programme ngol ɗo dawol e wonande alhaali maggol bandiraɓe on calminama juurama kadi on beltanama eyyi ko noon a salminama kadi a weltanama machallah amin namdo kadi inde yettode kadi holto jeyɗa on sa paari jokken seeɗa machallah min ko Mouhamadou Hamidou Sow mbiyetemi leegal Fala Madina Gounass dawol ngol ko jaam tan ko arde rujde guesa ceerno fittude gawƴe ɗe huuɗo ga rendina pour programme ko yimɓe ɓe jeeyi eyyi ko pour jawdi ndi jeeyi kono so tawi jawdi ndi gayni hen foti ko ruujede duppe joni noon emin ñaagui e dendagal gaynako tinɗo ɗum ina jogui haaju e huuɗo he ɗo e duppede o arana o nawa o okka jawdi makko ɗum ɗon hay goto heedaka hen haɗaka wonde ɗum udditama eyyi so tawi noon jomum tardi kadi fadde kadi ha wawa wonde eyyi ko joni jiɗɗo foof ara nokkana jawdi mum totto e jawdi mum eyyi tawa kadi wona nafoore mawde inchallah saabu foof renda wonno foof ko ɓesgu ceerno joguiɓe jawdi ndi ko ɓesgu ceerno jawdi ndi ko jawdi ceerno guesa ba kadi ko guesa ceerno ko enen ndendi foof eyyi alhamdulillah rabbil alamin ko noon tigui machallah kadi min beltima kadi min paami wonan ɗum noon an ko hande tan puɗɗa dawde dawol ko faare guesa ba walla an ka dawanno tan ko faare saaha so daha so yonti aɗa on saaha so yimɓe gaari dahima kadi jogui kadi ñalmaji kadi ƴeftirede pour yimɓe kadi mbawa dawde alhamdulillah rabbil alamin puɗɗima dawde guesa ceerno ko en 73 guila 73 ha hande mbeɗa dawi he e wuuro he mbeɗa dawa dawi ɗi e yettode wodni Allah enen kam ko en ɓiɓɓe ko en almuɓe yamirore alhamdulillah rabbil alamin kadi min jii hen ko jaam tan ko ɓankare tan
yamirore nde doole dental ngal ko yamirore kala dawowo yamirore haajuma fof feewa aduna e lahara alhamdulillah rabbil alamin ko noon tigi musidɗo kadi a weltanama e haaldere ma ɗo ene wiye Sarifa Ban jeeya toon to Fouta ene yette Ba ɓurɗo hande lollirde Guendiyanke international kadi min beltima kadi min paami wonande ɗum noon kadi yo Allah jokku ɗum kadi ha juuta kadi yo Allah kadi junnu gurdam ceerno men kadi wadde hen cellal e sembe e machallah kadi a weltanama kadi no fewi ko noon tigui machallah bandiraɓe ha joni en jokkan yimɓe gonɗo hande dawol ko fate guesa ceerno Ba wonande compétal gonka Daka yimɓe gonde ɓi ceerno men woni khalife men woni ɓi ceerno Amadou Tidiane Ba machallah e wiye ceerno Aliou Badara e joni hamin namɗo wonande ko fate programme ngol ɗo dawol ono fewi Gounass TV naɓe on jarama no fewi min calmini on min calmini dendagal gollotoɓe hen guila e directeur o ha e wallidi muɗum foof e heeɗiyankoɓe mum e yeeɓiyankoɓe mum foof ñalawma hande o kam kono mbiɗa ni ko dawol gadanol e Daka 2025 nde tawno eɗen gandi kala hitande so Daka jooɗama ñande aset o kikiɗe alet o yimɓe gonata ko foftade e fewnitade altine o yimɓe puɗɗo dawde e dawi yamirore golle guesa ceerno he ha ñande aset subaka so yimɓe ƴeeŋoyi hedde tisbar kono nden hankkadi yimɓe duwodirta e dawi Daka ɗi pofto kadi alet o e heblagol altine o taw ko cakagol ayo ɗum waɗi ko hande woni ñalawma gadano e dawol Daka ɗo guesa ceerno juurode ɗo gawƴal makkari ngal ɗo ngal wonno rawani ɗo ko ɗon woni e dawrede hande ruujede eyyi ɗum noon fodde hectares uji 90 kurlaɗi hikka ɗi kanji foof maɗi duuji ha feewa so gasi so Allah haaji yimɓe kucca kadi hirnangue rasel o hirnangue sangallo ngo eyyi ɗon kadi fodde hectares uji 30 duuje toon ha moƴƴa inchallahu taala so Allah walli ɗum gasi e Daka o gasani yimɓe jokka lewre hakkude lawol aynimade celol ngol to faade ga guerte ɗe gonno ga e nden on lombere nde lewe inchallahu taala e joni mbaɗo guesa joni wonande banggue yimɓe joni holno kewi innirde mbaɗo guesa mo gonɗen ɗo ba e mbaɗo kam ko juurode tan wiyetede tawno juurode nde woɗɗi ni kono dendagal dingiral guesa ba fof ha ga ha to Oumar Ba en to fof wiyata tan ko juurode e to Oumar Ba en to toon adan wiyatno ko segel ceerno Yaya wiyatno adan e kono noon walla wiye ko ɗon woni segel ceerno Yaya eyyi kono noon tan kono hande fof wiyata tan ko juurode tawno guese ɗe jiitodiri ko ɗum waɗi innede jokki ha ga e joni hamin namɗo kala ñalawma garɗo fof ko dawete walla sen dawi hande joɗot balɗe taw dawani walla hankkadi ko dawete tan tuggude ñalawma hande altine o ha aset no mbiɗen ni hay ñalawma goto hen luppetake fof o dawete eyyi so joɗɗama aset alet on ɗon woni dawetake saabu yimɓe ko hanki gaari ine pofto ine pewnto ine tawa ko nokkuji goɗɗi gasani fewnede kadi yimɓe gaari koyen tampi ñande hen ko foftade e fewnitade eyyi altini hande o noon ɗo ha aset ñande fof dawete aset o kadi so yimɓe duwodiri kadi alet o dawetake sababude goto fof wona koye heblade e rendinde bagage mum en no yaari ko ni woni eyyi joni machallah yimɓe mbi saɗa wawi tampude e tampana Allah ha keeɓa Allah walla tampana Allah ha heeɓi Allah joni kam woni wasiyma wonande bandiraɓe ɓe gandi nde ɗo moƴƴere ala foof postat yo arga e kala garɗo ga foof addi ɗum ko wonande e guille mum e ceernajo machallah yimɓe gandi kanko jokkargal men moƴƴa eyyi no mbiɗa ni de kam neɗɗo foof bawɗo yo tampan Allah eywa saabu tampande Allah kam tampanɗo Allah tampanɗo Allah ko tampande Allah tampanɗo Allah ko tampande Allah saabu sa tampanɗo Allah tampanirtamo ko saabu Allah wadde ko Allah tampanta Allah noon mo tampan ɗum fof o yoɓete ɗeɗo golle hande ko woni sababu hande ni Daka mo jiiɗa o Allah rokkiri ɗum yimɓe ko sababu nde jiyaɓe Allah mawɓe ɓe Allah waɗi e ɓerɗe mumen
faanditinade Allah gollande Allah ene ngari gollande jiyaɗo Allah ɗum woni ene ngari tampanɗo Allah sabu Allah koye ɗum dokkal maɓɓe ngal ɗon ko hen daka feeñi sabu ko ceerno Mamadou Lamine so to kay hayde kanko e dental makko gummotono Fuuta ɓe ngara ɗo gollande ceerno ɓe daako golle yanta e Madina naaɓe wonɓe ɗo Madina naaɓe so ceerno ne lewa ngara daako kamɓe ɓe gummo Fuuta ɓe ngara ɓe dagdo e ɓen ko ɗum fuɗɗi daka o ko ɗum woni fuɗɗode mum ko ɗon Allah feññiri ɗum koye anniyade tampanoyde tampanɗo Allah ko hen ɓe keɓiri Allah oɗo enen fof keƴƴen hen nde tawno Allah ina yaaji ɓernde wotere julɗo goto ɓernde mum wotere moƴƴere anniyama ko goto aduna o fof ne heeƴa hen ko noon Allah waɗi ɓernde julɗo tan woni ko ganduɗa ala to Allah heƴata e aduna e lahara fof so rendi Allah heƴata e muɗum kono omo heeƴa e ɓernde julɗo wadde ɓernde julɗo ene yaaji ko ɗum addi ɗeɗo gueɗe ɗeɗo dokke fof keƴi hen enen fof keƴƴen hen so Allah haaji kadi ko ni wonirta ha Allah firta aduna o ina heeɓe ɗum fof noon ko wonde anniyaji mabɓe ko gollanoyde Allah saabu Allah eɓe panditi gollande tampanɗo Allah saabu Allah jaaɓi ɗum so Allah jaaɓi tan golle gollirade Allah jaaɓi fof ɗen golle ɗe guittat hay goto wawa andude holno ɗe potata saabu ko Allah wi man zal ladhi yuqridu llaha qardan hasanan fayudaifu lahu ad'afan kathiratan ha Allah yoɓamo cowale kewɗe ko Allah wi ina heewi noon Allah no fotini so wi hunde ne heewi walla ɗo wi hunde ha yoɓamo jubdi mawdi Allah mawɗo o so wi hunde ne mawni walla wi hunde ne heewi e ko jogui ko no wayi ni heewde so wi hunde ne heewi nden hunde ko heewat so wi omo sowana joomum cowale kewɗe e ganduɗa ɗen cowale neɗɗo anda holto joni hol ganduɗo ɓen joguinoɓe on anniya ɓe gari ɓe golli e ɗum kila ko ɓooyi ko lutti hannde manka duuɓi 50 kono ceerno Murtada ceerno Mouhamadou Lamine en mankani duuɓi 50 walla ɓuura ɓen hannde ha darga daro kala neɗɗo golluɗo e daaka kala garɗo e daaka kala ko heeɓi ɓe keɓa hen ɗum wona cowale ƴeew joni hitande fof daaka ko Allah addata e muɗum ko ene ɓuuri ko arno rawani e neɗɗo goto e meɗen fof Allah yeeɗa ɗum daakaji 10 daakaji 20 daakaji 50 daakaji 50 daakaji 55 an e mabɓe kala ko dañƴa ko hono ɗum ɓe dañata goɗɗo e meɗen ko dañi fof ko ɗum janata enen kadi ɓe Allah fottidini en ɗo ɓe goto e meɗen fof kadi kala ko dañi Allah rokka kadi goɗɗo o kadi hono ɗum enen tan arɓe hande enen hande tawtaraɗo hande tan kala ko neɗɗo garɗo e daaka heeɓi o heɓa gueɗal makko kadi dendagal goto fof ko heeɓi kadi o heɓa hono ɗum ɗum wona cowale hol ganduɗo e cowale yo Allah rokku en tampande Allah saabu Allah yo Allah rokku en wawde fanditade kala ko batten taw ko saabu Allah yo Allah rokku en ɗum so Allah rokki ɗum neɗɗo tan an Allah gayni okkudema neɗɗo mo perdata tan ko gollodirowo e Allah on tan woni perdata kono noon kala mo mbawɗa gollodirde ko wona e Allah ka perduɗo so yiɗi noon o rendina ko woni milliard uji aduna fof waɗa e jungo ma ka perduɗo tan hay goto wawa yobdema Allah tan goto mbawɗa gollodirde o yobma ha timma taw a perdata yo Allah rokku en wawde gollodirde Allah yo Allah jaɓan en enen fof kala garɗo ɗo e kala joguiɗo anniya arde ɗo hayso arani e kala joguiɗo yidde tan ko gollete ga ko hayso wawa hayso arani e kala mo ganduɗa Allah ina andi e ɓernde mum so andi ko wonɗo ko hayso wawa arde omo yiɗi ɗum enen fof yo Allah yeɗ en hen enen fof yo Allah jaɓan en
eyyi ko noon tigui Seydi Ba kadi min beltima wonande yeɓirde men wonande Gounass TV kadi machallah min beltanimama no fewi wonon haalande haalima wonon hunde ko Allah tan woni foof wonon kanngol laamiɗo ha laamaɓe kanngol jiiɗo wadde kadi mbaɗaw kadi laato wonon annabi o kanngol kodde annabaɓe almami nelaɓe wonon kanngol iskilifaji rabbi subhanahu wa taala e machallah ɗum ɗo ko moƴƴere Allah ala foof kadi potsaɗo ɗo kadi yo ar alay saago wonande ara Daka o saaha ɓenne guesa ga wonon hunde so woniri Allah tan kadi hunde kadi yahata wonon kala ko wona Allah yahata wonon Allah woni goɗɗo woni kala ko woni foof e machallah kadi min beltima wonande haalande ma nde haalima kadi hamin gandi kadi tinnare ma kadi guese no fewi machallah wonon jinnaɗo o ko jinnaɗo ma kadi ka almudo kadi machallah hamin gandi ɗum machallah ɗum kadi ko hunde wande fayida kadi a jarama kadi Seydi Ba kadi min beltanima en beltorima noon en beltorima en jettiri Allah noon Allah feccude en e tawtorede e jeeyede e gollanoɓe Daka gollanoɓe jiyaɗo Allah oɗo e golle ɗe ganduɗa kañum en goni lasli Daka Allah fecci en e wonde enen e ɓen lomtiɓe ɓen fuɗɗunoɓe ɗum enen fof ndendi ɗeɗo golle jettiren Allah noon ɗum ɗo ko hunde mawde koy eɗen ɗo e kono en ganda ko gonɗen e dow muɗum ko jiɗu tan addi en ɗo kono en ganda ɗum de so Allah rokki enen andude noon so Allah rokki enen andude ɗum ɗo en gandu wonko dañƴen ha heewi wonko dañƴen ha heewi hay goto arani Daka ɓurɗo en dañde ala hay goto noon hay goto arani Daka ɓurɗo en dañde enen lomtiɓe heddiɓe e gaaɓe hay goto so tawi kay en gandi ko Allah waɗi ko Allah waɗi en ko en gandat hay goto arani Daka ɓurɗo en ɗum ɗo mbeɗa andi noon won wonɓe ñande fof ne cilka deftere Alqur'an nde mbeɗa andi ɗum mbeɗa andi kadi won wawɓe toon ñande fof salatul fatih ujunnaje 10 biyeteɗe ɗe won waɗoɓe sayfiyaji biyeteɗi ɗi enen ɓe mbawa Qur'ana mbawa sayfi mbawa ɗum ɓe mbawi ɗum ɗo ɓe ɓurani en ko Allah feccani en ala ko goɗɗo wawi hen yo Allah rokku en fandinde yo Allah rokku en fandinde yo Allah rokku en fandinde allahumma salli ala sayyidina noon tigui bandiraɓe ha joni en jokkan ko fate dawol ngol machallah o gandi hande ko gonka kumpital wonande Daka machallah kadi en jokkan wonande Allah haali o kadi yimɓe gonen kadi yeɓiri men kadi wonande Gounass TV e joni kadi mayen namdo ɗo wonande e musidɗo men goto ceerno hamme machallah mayen namdo ko fate ngol loddawol ɓuuri maggol joni mayen garema ko joni kadi hamin namdo kadi yettonde kadi holto jeeɗa e nokkuji men assalamu aleykum warahmatullahi taala wa barakatuh caggal yettude Allah e julde annabi sallllahu alayhi wa sallam on namdima ɗo hunde mawde nde ganduɗa minen gandal amen woɗɗani hen kono min ɓooyi wattude arde hen emin tawtore beele e gurdam ceerno men ceerno Mouhamadoul Mourtada Sow gurdam ceerno men ceerno Mamadou Diop ɓe min dawdanno on saaha min emin pamɗi ɓe min gardanno ga ɗum ɗo ina lewe on saaha wonani wayi jettoje goɗen ni Allah kam fayida ko woni e dawol ngol ko ɗum ko nduɗe amen ina pamɗi wawde haalde ɗum e min nani tan ceerno Mamadou Diop ina hewno wiide min ceerno mawɗo rahmatullahi alayhi aljuma seydi radiallahu taala anhu o wi woman yamudu min khidmati cheikh yadu fa inna ghibba dhaka sawfa yujadu ngol jumol emin kalante ɗum beele min pamɗi min cikkuno ɗum ko hamin cofta tan hamin jiiɗa hamin kuccita hen nden nde min kalante ɗum premiére ɗum wonno komin cikkitino kono min tawi ɗum ko gonga haqiqa ko noon wayi sabu beele min naati hen min jiyani caggal min jii tan ko yeeso e dendagal bangeji foof noon to aduna amen e to lahara amen foof minen eɓe min gardanno ɓe foof wonde woman yamudu kala omo wowli min khidmati cheikh e golle ceerno yaddu jungo mum waɗi bawle fa inna ghibba dhaka batte ɗum sawfa yujadu yamande daña yamande yiya minen noon ɗum min kalante min pamɗi ɗum hande mawo duuɓi 45 ko nden min ɓami nande konngol ngol e ceerno men ceerno Mahamoudou Diop mawɗo dawol ngol ceerno men ceerno Mouhamadoul Mourtada Sow mawɓe dawol ngol so min jippotono ko ɗum ɓe beltinirta amen on saaha min pamɗi min cikkuno ko ɗum ko ha almuɓe cofta tan emin gonɗinno ɗum emin piiɓi ɗum kono joni komin gonɗinno min piiɓi ko komin pawi hen juuɗe amen min jii ɗum to alhaaliji amen fof to gurdameji amen to aduna amen e to lahara fof min jii ɓeydare bangeji ɗi fof saabu hande alhamdulillahi min gondi ga e ɓiɓɓe amen ɓe min jibini eywa ɓe hen ɓaari Qur'an ɓe hen ɓaari gande sharia eywa ɓe hen Allah udditi ɗumen yañani ɗumen yajede ina hen ɓe ganduɗa ko kamɓe min gardi jogiti alhaaliji amen fof ga komin hunde nde min cikkano wadde noon ɓuural dawol ngol
ɗum wona ko haalato min mbawa haaldude ɗum enen min mbiya kam kala mo Allah adi ɗo on kam ko malade tan ko malade tan mo malaka arata ga daka mo malaka arata e nder daka noon suɓete dawoɓe ɓen kadi ko ma cuɓtinde e nder ko suɓano saabu ko suɓaɓe garata daka so daka arama kadi ko suɓtindaɓe e nder daka he ko ɓen garata dawol ngol so dawi ene hen kadi suɓteteɓe woɗɓe ɓe hen garata tan gondino dawol ngol ɓen kadi noon keeɓi sabu man kassara sawada qawmin fa huwa minhum ɗum ko haalani nabi sallam sa hebbini ɓalere yahoɓe ta Allah yahoɓe jihadi an kay mabɓe jeeɗa hay sa gollani hay aroɓe gona e less leɗɗe he poussiére o tan yettoɓe ɓen tan ko heɓɓe ala noon ko haali ɓe ganduɗa so naati guesa ba ɓe darto ɓe gonta a wonta yiɗo ɓe jooɗi ha wiye bisimilla dawol gasi timmi no ceerno Mouhamadoul Mourtada so no ardanno ɗo ni o saaha o mawni hay sakke gurdam makko kala nde dawduɗon ga guesa ga a yurmotom saabu a yawa yiide ɗo jooɗi ko waaɓe no amen ɓe ɓen keɓa saha lesa golloyde wamma ɓen kañumen so dawi subaka ha 2 heures a wawa yiide ɗo jooɗi ɓe dariɓe tan fof enen koko heeɓi alhamdoulillahi rabbil alamin eɗen gondi ɗo e ɓi ceerno meɗen ceerno Abdoul Aziz to Galoya khalifa makko nan ɗo jooɗi e nan ɗo dari Abdoul Hayyi omo lomti bam makko to janggingol to negol to e ɗoccingol tagore nde to banggue dental ngal omon ɗo dari alhamdulillah eɗen jettanamo Allah eɗen darodi ɗo kadi e ceerno men ceerno Aliou mo ceerno Alaji Seydou Kane ganduɗa koolaɗo ceerno joguiɗo caabi galle ceerno Abdoul Aziz ceerno Alaji Seydou Kane ɓeɗiɗo eɗen darodi e mabɓe ko kamɓe noon ɓuuri humpitade enen ko kalten ɗo ko hay so tawi won mataw ko joganiɗen ɓe duuɓi kono eɗen si en gari eɗen koota Saloum toon koɗɗen toon jeeɗen toon jibinoɗen jinnaɓe gari ga law wo amma ɓe kañumen ko nder hunde tan ɓe goni wadde ko kamɓe ɓuuri humpitade wasata ko ɓe kalanta en ko ganduɗa enen taw gandal men yettaki toon hay siɗen kecciɓe to banggue duuɓi kono ɓe kecci en to banggal humpitade nde ɗo hunde wadde wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah no feewi haala ka kam gasi ha laaɓi heddoto ko haala pulaar mbi belle juɗɗi gasata e maayo kono ko haalatno ko kam eko nafanno ko fof ceerno Hamad Baba ala ko heddi hen haydara nde ɗo hunde so tawi Allah ƴettima suɓimama waɗima e nder mayre e yetto Allah tan ganda ko Allah woni cuɓi ɗum waɗma e nder mayre woto yi hoorema wonno poɗɗa e hunde nde yi hoorema tan ko Allah suɓima waɗma e nder mayre ɗum noon kalam Allah suɓi waɗe e nder muɗum ƴettimo wattimo e nder mayre yo andu kankon yo yettu Allah ngol ɗo dawol ko kañum woni laslidaka dawol ngol ko kañum woni laslidaka mawɓe men ɓe ngaranno ga ɓe dakano ceerno e gese muɗum eywa ɓe gollana ɗum so yi ha waktu yoni ceerno ara ga tawaɓe ga julnaɓe eywa wonde e mabɓe wasiyoɓe wajoɓe e diine mabɓe eywa ɗum weliɓe ha ɓurti eywa kala hitande eɓe mbaɗa noon ha ɗum weliɓe ha ɓurti ɓe ñaagui ceerno yo waɗanɓe ɗum kala hitande eywa hitande gadan ɗe hayso ɗe deggodirani kam hitande fof ene waɗanno hayso jooɗo duuɓi ɗiɗi wasa wadde kono alal haqiqati laslidaka o ko dawol ngol ɗum waɗi kala ko heeɓa e daka he ko dawol ngol e waktuji ɗi e batu ceerno o batu o so jooɗima so tawi neɗɗo o kala neɗɗo mo kaƴƴillo tigui rigui mo ala gantu so tawi yimɓe juuli subaka ha ceerno yo fatiha salatul fatiha haala goto ɗo wonno so tawi o dañi o fatani ummade e jonde makko ha ceerno waɗa ha du o ɗum woni sirru daka o so dañi kadi o yaaha dawol ngol ɗum ko sirru daka o wasa kadi taɗeɗe waktuji joyi ɗi ɗeɗo gueɗe tati so Allah wallima a rendiniɗe tan a heeɓi daka ko ɗeɗo mbiyete daka kono haqiqa lasli daka o kam ko dawol ngol haade noon ko lasli daka ko dawol ngol Allah subtimama no wini a ari daka Allah wallima kadi a tawe waktuji joyi ɗi a tawe batu o kadi gara e dawol he deke an a heeɓi cowanɗe e nder ko lartate e nder daka ko daka noon wona farilla wona sunna ko ɓural Allah noon so tawi a heeɓi ɗum wiyata ko ni foti wa anna al-fadla bi yadillahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli al-azim yen ganduɗa ka ko ɓural Allah goto foof kadi kala neɗɗo biyaɗo ka ɓuraɗo a mettinat
kono sa wiyama ka ɓurɗo a weltoto ndeke sahaji wonɗo ɓural ngal tolnoto wona farilla wona sunna kono sahaji ene dara farilla nder sunna daka noon ko fodde ko jiɗɗen hen ko haade kala ko wallatma e diine ma fewde ɗum koye diine jeeya daka enen fof eɗen gari so gari ga goto fof ɓerde mum nde ene rutto e Allah goto fof ɓerde mum nde ene ɓeydo to Allah goto fof ɓerde mum nde ene focco faade to Allah ɗum wallima e diine ma mais kala ko walluma e diine ɗum koye diine jeeya gonga wiyete ko wona fulla wona farilla kono sa ƴeewi ɗo wallatma e diine ma ɗo ko sunna ko farilla kono al haqiqati haade ko noon wayi ko noon lelori e wona sunna wona farilla ko ɓural Allah noon enen daɗi sunna en daɗi farilla noon jettiri ɗum Allah no feewi kam ina dañe he mum o dañoytaki e farillaji sunnaji nde wonno farillaji ɗi hay to waktuji ɗi joyyi julde ɗum nde ko ɗum addanma wiyede julɗo tabitinde waktuji ɗi joyyi saɗa wiiri ni ko on wiyete julɗo o amma noon seɗa yiɗi wiyede julɗo seɗa yiɗi nande julɗo moƴƴo a haɗata tan e farillaji ma e sunnaji ma e mandubaji ma ala yahat gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa koye moƴƴinoɗe alhaaliji ma aduna e lahara tawa saria salaki wona julde waktuji ɗi joyyi wanma julɗo moƴƴo ɗum wanma tan ko julɗo battama julɗo moƴƴo ko ma mbatta hen nafilaji goɗɗi ɗum ɗo ko he nafiluji nafilu xeer jarama ko heddi ko ceerno Aliou eyyi ko noon tigui machallah kadi on beltanama onon foof kadi on mbiyama gone jaam joni hedde ceerno Aliou machallah dia kadi wonande ko ardiɓe ko fati dawol ngol ha co konngudi seeɗa woda ko wedde wona ko ardiɓe koye mawɓe dawol he e mawɓe dawol he kadi hen jeeya kadi bammakko Baba Aliou Seydou Kane kañum woni monno en mawɓe e nder dawol galle ceerno ɗum noon so tawi daka a woodi daka wodani kamɓe koye dawol tan ɓe goni enen aroɓe gaɓe kala ne garɗen tan ko walliddeɓe kono ko haqiqa dawol ngol ko kamɓe jogui ɗum kamɓe jeeyi dawol ngol machallah ɗum ko yettere Allah yetteral ceerno Aliou bisimilla assalamu aleykum wa rahmatullah wata ko barkinorade tan kono ko haalirno ko seeɗen ɓeɗo gayni ɗum kadi en jetti Allah no fewi en jettaniɓe Allah nde wonno enen guila Allah addi en e guesa he ko kamɓe tawɗen ɗo e hitande foof eɗen dawda e mabɓe kadi ala hitande nde ɓe garata ɗum noon ko yettira Allah no fewi e kala nde ɓe gari kadi ko enen e mabɓe ndendi golle ɗe eywa ha daka o sako e ɗum no waɗi noon eɗen jettanaɓe Allah no fewi e gardugol ceerno Mouhamadoul Habib eywa ceerno Mouhamad Saïd to Darou kamɓe goni mawɓe dawol ɓe e kamɓe goni mawɓe men e nder dental he e ɓeɗo foof ko wallidiɓe mabɓe minen foof komin tawtuɓe komin walloɓe eywa ɗum waɗi en jettiri ɗum Allah e ceerno kam eywa gollande ɗum ɗum hay goto wawa andu ɗum no foti e saabu kala naɗɗo e ɗeɗo golle ene tina ɓeydare ga aduna mum ala ko haali noon lahara e saabu aduna ga ko woni lahara ko ɓuuri ko woni aduna ko e ndeke noon so tawi Allah waɗima e ɗeɗo golle yettu Allah no fewi e ɗum waɗi en jettiri ɗum Allah en mbiya alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam e ko noon tigui machallah wonande yeɓuyankoɓe Gounass TV e kadi on calminama kadi on juurama kadi on beltanama kadi on mbiyama gone jaam el calmini kadi bandiraɓe foof e kuuɓal machallah almudo si feliti dawɗe guesa ceerno ceerno no jola fo yo sifor an almudo so tawi ɗum ko gonga e ma a dawi ko gonga e ma a hucciti e gollande ceerno ma an kam a gasi hebde no ceerno wayi fo siforade o surtout ma noon dawande ceerno ma Allah walli oɗo koma Allah walli sa yiɗi hebde ballal Allah a yiɗi dañde moƴƴere aduna e lahara ya eɓɓu wiide aɗa walleya ma Allah walli oɗo noon koma Allah walli ɗum tagore nde fof ne seedi ɗum mata han kadi ceerno men oɗo ceerno men khalifa men oɗo eɗen gandi koma Allah walli sa yiɗi hebde ballal Allah noon ya an huccit e wiide aɗa walleya ma Allah walli keɓa ballal Allah enen keeɓi ballal Allah eɗen jettira ɗum Allah alhamdulillahi rabbil alamin machallah jarama ceerno beltima no fewi banggue dawol hande ngol alhamdulillahi rabbil alamin eɗen gandi grillage o fodde ko hurla ɗo ko 90 hectares woni ɗo e 90 hectares ɗi eywa fodde ko fuɗɗa ko woni yarude ni so tawi Allah newni ɗum yettorima noon hankani eɗen jorti ko heddoto ko ɓurata famɗude seeɗa e ene wayno noon dawol ngol alhamdulillahi rabbil alamin ɓe gari no fewi eywa hande ko fuɗɗode dawol
kono yimɓe notitima notogol ceergol aada tardini golle ɗe tan ko alhaali otoji ɗi eɗen gandi ɓaade ko hannde woni fuɗɗode golle ɗe otoji ɗi kadi woni hen ɗi garani ɗum ene jeeya e ko tardini yimɓe ɓe kono ɗum fof e waade noon e ngakkede otoji ɗi yimɓe ɓe ene woodi seppuɓe gila Dakar ha yettiɗo ha jettiɗo e ɗum noon ko pellital yimɓe ɓe eywa e almudagal maɓɓe eywa ko ɗum addani ɓe wadde koɓe mbaɗi ko ɗum won ko hunde yettirtede Allah no feewi ene wayno dawol ngol kam kongol bénéfice mawɗo hannde kala ɗo certuɗen ɗo eɗen jorti to Allah janngo ene wawi Allah newnana en jokkiten ko heddi ene jeeya e kadi ko ayɗini dawol ngol seeɗa gollorɗe ko sohla ga ko yimɓe nde dawata nde hewɓe kumpitaki ɗum gari ko juuɗe mehe ina heewi arɓe tawa gaddani sabu gandani holko golloyte wiyama tan dawol ko to kono holko golloyte toon ɗum waɗaka tabi feññinaka ɗum addani dawol ngol ngakkude seeɗa kono ko rendi ɗo ko so gollorɗe no timmunoɗo en keƴanimo ɗum taw noon gayni bilsuɗo sabu pellital yimɓe ngal ɓuuri ɗum ayi yimɓe fof goni ko e nangue ina hen hay juuɗe ɗe mbaɗiro ko wasnode humpitade yimɓe ɓe to dawete to holko golloyte toon beele ko pittugol walla ko soppugol hewɓe taw ganda ɗum wasde famde ɗum de ko ɗum ayɗini golle ɗe seeɗa kono ha hande ay wayi kono machallah liggama no fewi woɗɗoyi no fewi woɗɗi no fewi machallah jettode godini Allah calminama on juurama kadi on beltanama wonande yeɓoɓe kadi Gounass TV machallah onon fof kadi on beltanama kadi on mbiyama wona jaam wonande ko noon tigui machallah wonande bandiraɓe julɓe kadi on calminama kadi on juurama e machallah kadi en beltima no fewi no fewi no fewi no fewi wonande en gari hannde ko fate gueɗe dawol ngol machallah on gandi kadi dawol ngol kali masa dawol ngol yuɓɓi no fewi machallah kadi yimɓe hewɓe kadi ɓe tintano wonande hokko foti liggede ga ɓe mbi maaro ko soppere ɓe mbi maaro ko dani kono ɗum fof e waade noon kadi hunde kadi liggama machallah joni kam haccine heddo kam heddoro ko seeɗe e kadi masa wonande yewɓoɓe wonande Gounass TV telde ko telle ñolngol ɗe gari ko humpidde wonande fannuji pop machallah vraiment kadi mbattuno hagguilaji mon no fewi en keɓani kene ɓuuri koye men e kadi enen fof kadi gotum ken neɗɗo goto hay hunde woto sernden machallah e kadi ko fate Madina Gounass ko fate oɗo Dakar en gandi kadi ko hunde wande fayida wono kala hitande arde foof ayi kadi woɓɓe kadi ɓeyɗo hay min ɗeɗo balɗe mi yi walla hicen ko mi yi kadi wonande hunde hawnide seeɗa mbimi onon kam Dakar no heewiri yimɓe ni fonno won taw hedde e duwaw balɗiɗi walla baltari kono guila kirnol ngol jiya hunde kadi heewi yimɓe kadi hunde fof noon ko Allah wonon Allah kañum joyi dokkal mum kanko hokkata mo wela wonon ganda goto meeɗino arde e anduɓe oyi kanko yi ko ɓuuri e wonande jangde ɓe mbi an ijam hokko ɓuuri jangde oyi ɓuuri jangde wonande ko barke e kadi o arte mabɓe kadi o yi mi yi ko ɓuuri jangde mi yi ko ɓuuri barke ɓe mbi haala mawni ɓe mbi hollum oyi dokkal Allah wonno machallah gandi ɗum ɗo ko hunde Allah kadi ko dokkal Allah woni ɗo machallah kadi nanggudirene koye men wonno enen fof kene gotum wonon Pulaar ene wi noon hunde fof noon namdi ko gandal hunde fof kadi namdi ko mbawa koye pellital wonon ar janggo mbawa bolla mon donta won bindirol gana ko ɗemgal kañum moftata gandal mo ala gandal kadi yo ɗemgal walla hebbini ɗanndugal tan teddongal juuɗe mbawi jungal ɗemde mbawi ɗemgal so haala haalima faama kadi bindirol kadi windi janggo gandal ko famde suura heewa lamen wadde yo Allah waɗane jaam o ko Sarifa bo gorko mo Ganguel Seck Moussa Camara o gendi ɓuuri gowande demade fol jigani ɓurɗo hande lollirde gendiyanke international e machallah kadi en beltinima wonande bandiraɓe pop en beltini koye wonande kala neɗɗo gonnoɗo ɗo fof garɗo ɗo fof mo arani ɗo fof kala gonɗo e Dakar o fof machallah kadi fof kadi weltanama onon fof kadi on calminama on juurama beltanama ha saaha goɗɗo saaha haɗani goto inchallah ma yo jokku fade programme gonka Dakar Madina Gounass